Kode Radio International wolwata dow mitaji 32 kilohertz 8,910. Keditowo assalamu alaikum, barkamen e jemmare hande, barkamen e lorago fotta e nder taskaramji Kode Radio gila ɗo Abuja lamorgo lesdi Nigeria. Kode Radio International ɗon waddano on kubaruji be taskaramji nder ɗemgal fulfulde gila jamdi 8 yago 8 bereta waktu Nigeria, Niger, Cameroon e Chadi. Jamdi 7 yago 7 bereta waktu GMT e Ghana. Indiam Usman Yaya Musa tammi foɗango on labangal taskaramji amin ɗi jemmare hande. Hande alkamisa no gasire lewru haram tumbindu hitande 1447 ɓawo hijira annabijo Muhammad mo jam e kisgam tabiti dow muɗum. Fototiri bo be 14 lewru jetatabru hitande 2025 miladiya annabi Isa alayhi salam. Emi jogani on jantore gila Abuja bako ɗon keɗite kubaruji duniyaru. Derɗiraɓe assalamu alaikum, barkameɗen nde wakkatire. Aran da ɓurduɗi nder habaruji ɗin. Leydi America no soranay leydi Nigeria kaɓirle ko hewti cede naira biliyon 950. Leydi Sudan yetti komitiru rento majalisaru kawtal lesɗe windere dow wanyuki tigguki laamu kawridiral to leydi ndin. Ministajo kalfinaɗo gollirde yaasi leydi Iran Abbas Arachi jabake Praministajo leydi Israila dow aniya leydi ndin tigguki leydi Israil mawndi. Joni sai mo'itino gannamki no duniyaru ndun nyalli. Leydi America no soranay leydi Nigeria kaɓirle ko hewti cede naira biliyan 950 gam habdude kuuɗe halluɓe. Leydi America jaɓi sorana leydi Nigeria kaɓirle e cede maje hewti dola miliyonji 350 ko foti e cede naira biliyonji 950. Jagorgal rento Nigeria fewni haalaji ɗi ɓe cikkata ko bello turji tumanaɗo warde hoore yofti kaɓorɗe mun. Darattajo cakol kubaruji mo agal konyan ko'en leydi Nigeria manjo janar Marcus Kanye andinika ha hukumaji rento to Abuja nyalde alkamisa nde'e wakkati ko waɗi yewtere dow kuuɗe konu i Nigeria. O wi turji rokkani hoore mun ha joni nden bo imo tefe. O ɓesdi wi'ugo turji der yimɓe halluɓe tefeteɓe to der lesdi Nigeria. Ha jotta o yofta balmi makko. Majalisaru mobgal lesɗe windere UN wittini haala tiggugo laamu kawtidiral i Sudan. Laamu Sudan welti i jabrude ɗe majalisaru mobgal lesɗe windere UN hocci tefuki tiggugo laamu kawridiral to leydi Sudan ndin. Nyalde alarba 13 lewru ndu'u komitiru sulhu ndu majalisaru mobgal lesɗe windere wani haje agal konen laamu Sudan ɓe RSF ɓe tigguki laamu kawridiral i nokkuje ɗe ɓe taari. Totoni on woytu kubaruji ɗin ɗo warana on iga Kode Radio International Abuja lamorde leydi Nigeria. On mbawai heɗitaki min ha Facebook Kode Radio hawtande e Kode Media. Nonnon bo on mbawai heɓuki min ha channel YouTube amen dow Kode TV ima
channel telegram amin www.t.me/koderadio ko radio garden. Kalfinaɗo gollirde yaasi leydi Iran Abbas Arachi andini wi'uki hande subaka alkamisa jayndeji jayle hirnange ituma kala siftorde mijo dow hala tigguki dowla Isra'ila mawɗum dow darnde ganyol lenyol wongol. Arachi on haali ka hande subaka alkamisa 14 lewru ndu'u ilowre maako nde internet dow weeyo dow hello maako ngo to o jaabi haala hoorejo leydi Isra'ila Benjamin Netanyahu ka o haali dow aniya maako ki yajjinki dowla Isra'ila itigguki leydi Isra'ila mawndi. Hande misa 14 lewru ndu'u goto nder jagorɓe komitiru siyasa caka mo IKS nden bo ministajo kalfinaɗo gollirde yaasi leydi Sin Wanyi noddi ballowo firaministajo leydi Cambodia nden bo ministajo kalfinaɗo hakkilanta gollirde yaasi leydi Cambodia Prak Sokhonn ministajo kalfinaɗo gollirde yaasi leydi Thailand Maris Sangyanposa to ɓe kaalidi nden bo ɓe njardi to wuro anin wongo diwal Yunnan leydi Sin. Terol habaruji amen wonɗon jemmare nde dow darnde surguɗoyan imoɗon Usman Yaya Musa sai injiniyajo mo jemmare nde Al-Amin giɗaɗo Jada. Min Ibrahim Ramadake janguɗo kubaruji ɗin mbiyami on baalen jam gonde taskaramji amin luttuɗi. Gwamnati mobgal lesdi Najeriya tiggi huɓɓirde wonko laranta jangirde yeeso sakandire jami'are hesere nder duuɓi 7 garoji jabrugal ngal ɗon nder darwal majalisaru minista en dabri les ardungal Bola Ahmed Tinubu fottini non Kenya alarba ha jonde maɓɓe nden. Nda Umar Aliyu be jantore nden gila Abuja. Jonde majalisaru ndun ndeɗo on laati nde 8 ha hitande ɗo. Aran ni foddeko ndu fuɗɗa lartugo ɗareji kuɗe ɗe minista en gaddi ngam tefugo dungayere maru sei nde ndu dari shiru bakinta mintiyel gotel ngam teddingo ministajo ɓoymajo Chief Audu Ogbe mo maayi nder asawere ndeɗo. Ɓawo ɗon on bo ndu waɗi jonde maru bana ko wowa ha ndu notani huwugo kuɗe goɗɗe nder kuɗe ɗe minista en tefi dungayere maru hawtade be lamaruji ko larani jahol yeso lesdi. Ɓawo jonde majalisaru man on ministajo hakkilanki cakol kubaruji Alhaji Idris Muhammad Malagi ardi minista en wato ministajo ha hukuma hakkilanki shanu cede be kakkilanowo yite lamtarki be kakkilanowo ilmu be kakkilanowo kuɗe wato works hawtade be kakkilanowo shanu jahale ngam warugo waɗana jangenken ha fada bayanu dow ko majalisaru ndun fottini ha jonde maru. We approved a 7-year moratorium on establishment of new federal tertiary educational institutions all across the country. Nde o wolwanno ministajo hakkilanki shanu ilmu Dr. Tunji Alausa andini dow majalisaru ndun notani jabrugal darnuki omtuki jangirle yeso secondary ha lesdi ndin. Tertiary institutions, universities, polytechnics and colleges of education. Jabrugal man shafi omtuki jami'aji wato university maral gwamnati mobgal lesdi kesi be jangirle janginoje fannu fasaha wato polytechnics be jangirle eltoje mallumen wato colleges of education. E ko waɗi gwamnati hosi jabruɗe man nda Dr. Tunji Alausa
We can now begin to mobilize resources to improve infrastructures, both manpower and physical infrastructures in the current institutions. Gwamnati hosi jabruɗe man on ngam tabbitingo jangirde sahinde ha lesdi ndi, wato addressing declining education quality. Be soinde marugo fukaraɓe ko hebbitinta jangirle tiggaɗe jotta. Be soinde marugo kare kutinirɗum ko henanta jangirle ɗe ɗum arti ɗum omti. Ceede ko ɗum hutinirta ha tigugo kuɓɓirle kese ɗe kutinirte ha mo'itingo ɗe ɗum arti ɗum tiggi. And more importantly, increase the carrying capacities of these universities. Alausa andini dow jami'aji 13 nder limgal jami'aji 339 ha lesdi ndin keɓai fukarajo ko goto tefu yaha janga ha muɗum ha yake fondo ngo ɗum waɗi ngam heɓugo nasta jami'aji, wato fondo jam ɗum hitande 2025 yaago hitande 2026. In fact, 0 candidates applied through JAM to go to 34 universities. Ha yake kuɓɓirle jangirle polytechnic be colleges of education ko hewti 275 nder limgal 479 ko hawti maral gomnati be private. Fukaraɓe ɓe kewtai 100 on kolli anniya yahugo janga ha muɗum. But let me give you a specific example of one university in one of the regions of the country. They had less than 800 students and they have staff strength of 1,200 staffs. Ha fahin goɗɗi nder jami'aji gomnati maral gomnati mobgal lesdi ɗo mari modiɓɓe janginoɓe ko ɓurata 1,200, amma limgal fukaraɓe jangoɓe ha jami'aji ɗin kewtai 2,000. Darnuki omtugo jami'aji kesi hokkan gomnati bososel lornugo hakkilo hedi mo'itingo tiggaɗi man. Ceede ɗen kutinirte ha mahitiggo ko wonni be nyiɓugo nyiɓaloji kesi, hawtade be heɓango jami'aji ɗin kare kuuɗe ko handi, be nanta ɓesduki ɗuɗoral limgal fukaraɓe ɓe jami'a fuu wawata hosugo, be ma mo'itingo yake jangirde ha jami'aji ɗin. So if we want to improve the quality of our tertiary institution and not be a laughing stock across the world, the FEC decision today is the most pragmatic and the best for our educational system. Iga Abuja, Umar Aliyu, Code Radio International, Bay TV. Nder taskaramji amin ɗi Code Radio e TV taskiti waddango on aran nda Samairu Modiɓɓe hawtade e Modibbo Hamma Adama Jada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sakiraɓe bandiraɓe on fu miɗo silmina dow mon be silminago islama ɓeɗo hofna en pat ɓawo mi hofni en be kofnongol himɓe aljanna kofnongol islama mi tori Allah laamiɗo tedduɗo ceniɗo o hofna onon julɓe Allah heɗitoɓe waso jumɓare ɗo fu be kofli mako ceniɗi geni barkanteji nden bo jamara hokka en kala khairuji fo duniyaru be lahira. ɓaawo silmiki dow moɗon e yelanki en khairuji en fuu meɗen alhamdulillahi en getti Allah en lorti jangirde meɗen wasu ɗum en mbowino waɗugo kala wasu jumɓare fuu ɓaawo faɓɓande dallalaruji goɗɗum e tampere ɓi adama to alhamdulillahi en lorti jangirde meɗen hannde to Allah hoddiri en ɗon ha yaaki wakkati lewru mawluda nabijo sallallahu alaihi wasallam to en cukli sungol mawludu en lora en jokka jangirde meɗen be bawɗe Allah to alhamdulillahi miɗon hokka jamaare fuu muñal ɓaawo wayrindirki men heɗi famtindirki en kadi be sakiraaɓeji men Allah barkiɗin himɓe deɗi eddani en himmani eɗen Oumar Bakri Mayine arɗo fulɓe e Fulako deɗi shawaraji ko ɓe dokki dowol majum to inchallah en jaɓi kadi en fuɗɗiti jangirde meɗen Allah ɓeddana en khayru Allah ɓeddana en barkaji goni en mbi hande jumɓare 14 lewru safar hitande 1447 hijira annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam daga Makka yaki Madina yaadi dede 9 lewru 9 hitande 2025 masihiya alhamdulillahi en getti Allah en gartani dede jangirde meɗen ranni en gayridino daga ha wato hitande salinde to ya hitande kesum bo nasti Muharram ha en ɗo safar mun hande safar ma ha en keɓi reta muɗum to alhamdulillah hitande hesere nasti ɗo ɗum hitande barkirantere ere woni hitande 1447 hijira annabijo sallallahu alaihi wasallam hitande nde khairu hitande nde barka hitande nde ne'maji Allah e khairuji en alfori ko be mare en ngam ko waɗi nde nasti wato be khairuji be goɗɗi armani
hitande mai nde fuu mare nde ɗon mari nyalɗe 354 kanjum on hitande mai nde fuɗɗa nde fuɗɗi ha timmi. Nde ɗon mari bo wato asaweje 51. Nde ɗon mari bo bano en andi lebbi 12. To lebbi 12 ɗo lewru aranderu Muharramul Haram ɗo nde ɗon mari jum'aje 5. Marugo mare jum'aje 5 ɗo ɗum omtode on nde wato tafa'ulan bil khairi, ɗum alfalu on khairu be barka be beddari be hoyende be nasaraku ha julɓe Allah. To ɗon woni ko woni ha maru daga wato Muharram ɗo mari jum'aje 5. yawa Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, lebbi 3, Jimadul Ula, hayru bo ndu ɗo mari jum'aje 5 fahin ɓawo daidai mana lebbi 3 ɗo khalas en ɗo mari jum'aje 5 fahin nder Jimadal Ula. Daga Jimadal Ula go shikenan en metata ko jum'are fahin sai Jimadul Akhira, Rajab, Sha'ban, Ramadan, sai lewru Shawwal juldandu hayru man ndu ɗo mari wato jum'aje 5. To ni on woni yake majum. To daga hayru Shawwal go fahin en dede hunde ɗo en metata jum'are sai Zulqida, so Zulhijja, wato ɗo ka pat ɗum jum'aje 9 ha Muharram nasta, wato dede hitande hesere nasta ha wato Safar, Rabiul Awwal, lewru Mauludu hitande 1448. Nden ɗo bo ɗo mari jum'aje 5 fahin hitande to nasti. To ni on woni yake majum ɗo on hokki en dede limgal nyalɗe be asaweje be jum'aje ko en woni ha nder lewru nduɗo ɗo. To en ngadi Safar jum'aje mun en keɓi ha nder lewru Safar jum'aje 5. To nden da en nasti dede Muharram en keɓi jum'aje 5, nden Safar bo en nasti en keɓi jum'aje 2, nden kadi en jokkan wa'azu meɗen hande. To ɗon woni ko luttani en ko waɗi mi wiyata en dedei kaifa ko waɗi en wi'a lewru men Arabiya ɗo mara jum'aje 5, ɗon mara jum'aje 4 ɗo bana en bolino ɗum ha nyalɗe ko sali. Wato enen lebbi Islama Allah nde wari wallingo ibada be shaniji Islama fu o wallini ɗum dow yaqinu dow lewru ndo a yiyata nda handu fuɗi, nda handu wari cakandu nayɓiɗini, nda handu muti. To ɗo ɗum ɗo huwa dow laɓɗum na bayri lebbi fere wato wala handu fuɗi wala handu waɗiri lebbi goɗɗi, amma enen lebbi Islama nyiɓani en ibada men be dina men hala sumaye, hala hijju, hala kiitaji edda be wato ko nandi be majum pat ɗum ɗo nyiɓe dow laɓɗum yaqinu. Kanjum waɗi wato nder kalandaji pat wala kalanda timmuɗo nga ba yotti kalanda Islama ɗo. Hijira lebbi Islama ɗo kanjum woni mardi kamala, kanjum woni timmuɗuɗi, kanjum ɓe ɗi julɓe en jogaɗi en naftira ɗi juuɗe ɗiɗɗiɗi bili idafati nden on zamanuru en biccata ɗo mai bo en ɗo ɓari ɗum dilla, amma ɗum men woni dimum, kanjum woni arande ngam kanjum woni timmuɗu ɗum soɗidiri be ibada meɗen be wato dede shaniji meɗen. To ɗon woni yake majum. To kanjum waɗi nden lebbi men ɗo nyalɗe 2 ko 29 ko 30. To ni on woni yake majum. Hitande sali ɗo ɓurna nyalɗe maru pat wardi be 29 mai on. To amma nda ɗum nduɗo ɗo bo ndu wardi hayru bo ɓurna majum fo 30. To kanjum waɗi dede ɗon mara jum'aje 5, fere ɗon mara jum'aje 4. To amma ha lewru boko be lewru masihiya saɗi wato lewru waɗa hunde ɗo jum'aje lewru woru ndu mara jum'aje 5 caɗɗum bana modiɓe wi'en wato January lewru aranderu hitande 2025 January 2025 ɗo ndu mari jum'aje 5. To ko en wayrindiri January mara jum'aje 5 ɗo duuɓi 850 ko sali on jum'are mai January mari jum'aje 5 metai bo sai hikka. Yawa ni woni yake hitande 1175 1175 waɗo on hitande mai January mari na jum'aje 5 sai hikka wato January 2025 ɗo mari jum'aje 5.
ewa metata ko January mara jum'aji joyi fahin modiɓe wi'en sey to yehi hitande 1975 sey mana dow duuɓi 1975 garoji to ya 2875 sey dow 850 ɗo on woni wato ɗum waɗata to ɗo wato non modiɓɓe falaku be anduɓe kalandaji wi ɗum to ɗum andal on Allah andini ɓe. Allah bo wi'en fasalu ahla zikri to hamɓe ha andugo kalanda shaniji ɗo ɗum kuje maɓɓe nda ko ɓe wi'en nda tawqitu maɓɓe to ɗo ɗum ɗo waɗa ɗum kayefa nder kayefaji. Enen nanoɓe wasu ha jawleru meɗen jangirde ɗo en tawama hikka etande wato January 2025 en nani habaru hitande January 1175 to kadi ɓe Allah hokki jamu e juutal balɗe ɗo duuɓi 1975 2875 ego woodi taweteɗo nder julɓe Allah amma wallahu alamu andal may Allah woni ko wodani to ɗo on woni yake majum to ɗo on dede laati hijira meɗen ɗum kalanda hitande islam hikka en ɗon jaha Allah ɓeddana en khairuji Allah ɓeddana en barka bana en mbi en lorti inchallahu daga hande miɗo yelditana bo jama'are ɓawo ɗum wayri en nanugo e ñalɗe ɗuɗɗum dalla sumullaji be laruji nden bo en gayridiri daga suuma en ɗon waasa suuma yetti en dari en nangi tafsiru ha jumɓare nogas e go'o lewru suumaye Allah waɗani dadirawo amen soyti to dalla may kadi en darni ɗum heɓay ɗum fuɗɗiti ha jotta to kadi mi torani julɓe Allah waɗanamo do Allah yaafumo Allah hinnu en nden wo bil munasaba bo badirawo amen hande wociki duuɓi 6 modibbo Hamma Adama Imam Diada ko Allah ƴownirimo noti hande duuɓi 6 cap to hanko mo mi toranimo julɓe Allah pat waɗanamo do'a ngam wato dedei hunde ɗo bano annabi sallam o wi ɓiɗɗo torano saaro o wala ɗon salihun yat'u lahu en torano saaro e meɗen do'a to ɓe ngala ɗon to ɓe ɗon bo en jaggana ɓe kala mo Allah hokki saaro fuu wato o dara o joga saaro makko juuɗe ɗiɗi ha o sendira be makko jam miɗo bolwa shukran lillahi tabaraka wa ta'ala la shukran Allah hokki am saaro en mi dari mi jaggani ɓe mi joga ɓe juuɗe ɗiɗi mi wato waɗani ɓe khidma ha Allah sendi amin jam ɓe ɗon gerdiyam ɓe waɗani en do'a to ɗo ɗum khairu majum accata wongugo ha ɓikkoy wiyata haniraɓe shukran lillahi tabaraka wa ta'ala la fakran to kañum wiyata julɓe Allah bo pat ko moye joga saaro mon juuɗe ɗiɗi en dada en baba ɓe mo hebrata khairu duniya be lahira minti 9 waɗi ha dilla leppol ɗiɗaɓol yesol modiɓɓe on gettama ko ɗuuɗi taskaramji kode radio e tv be kawtal koppi RFI fulfulde waddanta on keɗite jam o taskaram ko fillitaɗo faggudu e ɓamtare Afrique Abdoulaye Dikko tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jamma on calminama on jettama kala hen ɗo mawɗon tawede e heɗade o wakkati nde yeftere faggudu e ɓamtare Afrique hannden en jewtan e ñamale e leyɗe meɗen Afrique ko tawi ka hitande fof ɗe ñamale ana ɓeydo ɗum ɓuuri jaati 60 fof keɓe jawdi ɗe leyɗe Afrique ko tawete yo ñamale ɗe ñamale en jottiki fa hannden won leyɗe hankasen ɗe mbawa yoɓude hono ko ndewete ko lamduli kewɗan nguuɗi ko saboto ɗe ñamale e tammo so niɗe ɓamama eɗen gaɗe ɗo ɗe kani waɗeɗe ɗo ko woni hen jaati darde ardiɓe ɗeɗo leyɗe Afrique en jewtan e majjum e liya jewte ɗiɗi koɗo men yo Mamadou Ndiaye o jeydiyanke mo kertaniɗo ɗu faggudu e hello arandewo ngo ɗum woni yewtere nde hannden en jewtan e ko woni ɗeɗo ñamale nafoore e torraji gonɗi hen ni woni yewtere nde bisimilla mon hakkunde e 12 e 14 lewru 5 ɓortu nde hitanude ɗiɗi e 25 dental leyɗe Afrique waɗi hawrina mawde lume lamorde Togo immade majjum yo yewtude e dow ñamale e leyɗe Afrique ɗum heyɗintine ñamale ɗe kayɓe e hoolare e ngal kawrital jagorɓe halfinaɓe keɓe jawdi leyɗe mum en tawtude golleɗe mawɗe yeru banque mondial FMI BAD e ko nande muɗum fof tawama e nde e hawri nde Mamadou Ndiaye mi salminima mi salmitimama Abdoulaye a jarama bisimilla mayɗo RFI fulfulde machallah mba tafanne mbiɗa yiiɗi keɗoɗen nde jantore immorade e ndeɗo hawri nde wonde toon to leydi Togo ñamale leyɗele Afrique hewti hande 60 e nder temedere wel hunde ma pinde ɓe tumbodirɓe lumi yonayɓe temeɗɗe jowo
Serge Ekue ko horejo o banque daraniɗo ɓantal leyɗe Afrique bangi hirnange e wi makko alhaaliji hewɗi no woditi ɗinɗi nyamale Afrique e ɗin no tawa angal tabutugo kisal. La Covid a obligé. Arugol nyawu Covid-19 no tawa ko woni sabu ɓeydugol nyamale ɗe leyɗele men. Lande kadi ko yowiti e tarini di e misal ko lamde wonde sabu ɓeydugol ɗe nyamale ɗe leyɗele men. E limay kadi wono waameji e yoro ko woni e waɗude. Ko fati e kisal men hino waɗude e yo ɗe leyɗe ƴettu jawle hewɗe waɗa e mum fi kisal ɓiɓɓe ndi leydi. Assurer leur défense. No ɗum ɗo fewndori ni mofte windere nden no hani wallitade Afrique no ɓe heɓira jawle ko ɓe gollira. Ɗum ko si tawi hiɓe faala yo ɓuttu tabutu Afrique. Ko non holliri Fornya Simbe hoorejo Togo. O ɓeydi ko ɓe ɓe jaɓa no ɓe ɗaɓɓira jawle ko ɓe wallitoro finga kisal maɓɓe. En andinay wonde faandare nde jonde nde kawtita leyɗe Afrique ardi ko dartugo none nga gollital. Ɗum ko fino nyamale Afrique wawa jokkitagol. Mamadou Ndiaye en keɗiɗo nde jantore e ɗum woni nde Oumou Ba waɗani en lamdal arandewa ngal jogimi e lamdade ma tafon hoɗum woni ɗe nyamale pawiɗe e dow leyɗe Afrique. Hirande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayi e nayyi ko nden e wuro woto ne woni Amérique ni wiye Bretton Woods ko toon Banque mondiale et Fonds monétaire international ko toon jibina wiya noon kamɓe ɓeɗo ɗiɗo yoɓe kuuf aduna o woni ko fawa e balaɓe maɓɓe noon ko yoɓe mballu leyɗele pamare doole ɗe ha mbawa yettade leyɗele kewɗe doole ɗe walla kamɓe ɓe gabbo e mumen ɗum ne jeeno e sarɗiji o saabi ɓe cosa e nene on saaha kadi ñamloɓe ɓe ɓuuri hewde e ñamlotoɓe ɓe kono hande saaha meɗen mo gonɗen joni o ene wayno ko ñamlotoɓe ɓe ɓuuri hewde e ñamloɓe ɓe ɗum noon firti tan ko mataw aduna o waylima natti jogade yeeso ko jogui noon nden ngo saabu ngaalu ɓeydima kono kadi joote kadi e tampere walla ha e heege ɗum ɗon ka e tuuni foof kadi aussi ɓeydima kono noon no ɓeydori ni yaari ko banggue muɗum yaari o noon ene wayno Afrique ne ɗawa hen ko ɗawa hen ko noon ne heewi sanne sa yi noon ko kewi ñanden lome ko manam kamɓe fof ɓe gari ɓe mbi joni eɗen mbawi ƴewde ñamale meɗen nde holno ɗe mbawi lorde en ɓe ganda kam nde kadi ñamade nde yoɓaka ɓeydoto ko mawnude te kadi wona kamɓe ñamlinoɓe adana ɓe kamɓe joɓata ɗum ala yoɓata ɗum ko yontande hande nde woni honon sukaɓe ɓe ko onon hande deefi rondade seddendi ñamade nde taniraɓe moon walla nde babiraɓe moɗon ñamlino e dow inde Afrique walla e dow inde leyɗel Afrique Abdoulaye. Mamadou Ndiaye eɗen andi ko wawi wiyede hen ñamade enen ko anduɗen ga wiye neɗɗo goto yeehi banque yeehi tewtoyi ñamade e caggal ɗum yoɓira ɗum seeɗa seeɗa e jokka hen banque o heɓa hen nafoore mbiyanna gagnari e français intérêt muɗum lamde ngal tammo ɗen ɗon ñamale hakkude neɗɗo e banque na ñamale hakkude leydi e leydi ko sendi ɗum hono ɗum yaari ko sendi ɗum kone heewi saabu leyɗele ɗe kaldata koye goomuji mi haalima nane Banque mondiale mi haalima FMI faye ko Banque africaine de développement en économiste mawɓe ɓe jaggi tan ko leydi kam wawa yande eyyi leydi wawa yande saabu leydi ne jogui cuɗari ene jogui ngaalu ene jogui leydi ndi gandanma hawɗi janggo e jaam so natti wawde yobde ñamale muɗum tan ene wawi hiisede e cuɗari muɗum kone itte wiye ɗum ɗon lomtima ñamade nde ñamlino nde neɗɗo one ko honoɗa noon tan saabu saɗa ñamlo wiyete ko beelaɗa addi ko wiyete garantie ko ane garantie o so addi ɗum haalde kadi banque o wiya minen mbaɗe alay saago mi fawa hen jeenari hen sahaji noon aɗa wonda e caɗele ha a heɗota ko ni wiyoɓema beele ko ɗum ɗo woni jeenari ndi walla ko ɗum ɗo cohluɗa e ngaalu leyɗele ɗen kadi ko noon président ji gardinoɓe aɗa ministre uji des finances artinoɓe aɗa premier ministre artinoɓe ɓen aduna hande o yejjiti ɗumen ni taw noon ko kañumen ciifno ñamale ɗe ponno ñamlade e dow inde leyɗele mumen kono noon a yii ha joni ɗen ɗon ñamale enen ene ndewe ɗum e joni Hamidou Bari mo leydi Niger kayma no joganima lamdal Mamadou Ndiaye lamdal am ngan joguimi lamdo du hokkoɓe ñamale ɗe o yidde wallude na won ko ɓe dartata koɓe kokki ñamale maɓɓe nde wiya hankkadi e nder Afrique wona leyɗele kewɗe ɓe kuccodiri koye maaje kalɗe ɗe woni la mer et l'océan ɓen ɗon hankkadi fuɗɗama wiyede eɓe jogui pétrole hen kadi mbiya ene jogui gaz ndekere ñamloɓe ɓe paami ɗum ɓe nani ɗum te kadi ɓe puɗɗima kadi jogande yende wonde Afrique ɓe mbi enen de en puɗɗinoma runkade Afrique kono alay saago garten saabu eɓe jogui cuɗari joni kesdi gandama ndin noon alay saago nafoore muɗum feeñe ɗonde dow hello Facebook RFI fulfulde nayi dow FF toɓɓere RFI toɓɓere FR oɗo mbawi du hokkude miijoji moɗon e WhatsApp e dow kowal 190 capanɗe jeɗɗi e jeegom temedde jeegom e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jetti e ɗiɗi tedduɓe heeɗiɓe yo en ji jeɗɗira warore o taskaram mo keɗiɗon ɗo ko fillitan
Madalla be majum min lamsiri taskaramji amin ɗi hande. Mo'itinɗo taskaramji ɗin hanko woni Ahmad Arab Abubakar Azare. Ɓilɗoɗi woni Al-Amin Giɗaɗo Jada. Min poɗɗo labangal taskaram hande jaɓɓititto on yelonto on khairuji ɗuɗɗi mbalen majam.